bandiraɓe e sehilaɓe onon rewindiɓe oɗo taskaram firtu kumpitu peni e dow RFI fulfulde on bismama e ndeɗo toɓɓere hesere e ɗe balɗe jawtuɗi kabaruji kewɗi caktama carama e dow mejaji renduɗi ɗin kabaruji teskama wonde ɓuuri ummorade koto banggue leyɗe keɗɗe to banggue hirnage Afrique. Kabaruji ɗiɗon walla ɗiɗon vidéoji mbi ko baɗiraɗo Emmanuel Macron naggama toon to Burkina Faso. Ɗi gandini wonde arjiɓe leydi Burkina Faso pawi e makko jungo taw omo wonno e laana gota keerika. Ɓe ɓeydi hen wonde o tawdama e kaɗon laana million ngaji kewɗi taw ko kalis euro. Ɗin nanti kaalaɗi cara cakta ɓuuri yiyede ko e dow médiaji renɗo hono Facebook, TikTok, YouTube, X e ko nandi hen. Kono noon ina laaɓi en kam wonde oɗon kabaru walla kaɗon haala ka woodani. Ngam mbawen hebde hen ko laaɓi ko e ndeɗo toɓɓere gartuɗen e ndeɗo yontere. Tijani Malum Bari ma facciran on fammina on ha wawa addande on gonga holto heedi. Sabu eɗen laaɓa wonde ko kabaru pefindaɗo mo hakkille tafaɗo moƴƴini. Bandiraɓe soɗo jiiɗi rewindade ndeɗo toɓɓere e dow firto kumpitu pene oɗon mbawi artude no gowɗon wadde e saaha kala e dow lowre RFI palal FF toɓɓere FR walla e dow médiaji amen rendo hono Facebook, TikTok, WhatsApp, YouTube e ko nandi hen. Musidɓe tedduɓe yo jaam Allah won e mon.